rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ana jogori jaɓɓade koko pattam lamijo dowlo annabi sallllahu alayhi wa sallam sa ira pattam lamijo baɗɗo e gawlago ko fayidini sanne ko kanko woni jogorɗo jaɓɓede e nder yewtere mahdahu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jogori jaɓɓade mo ko mouhamadou siraju dine sall ɗo hondul bachirou ñon ɗo e radio Dakar FM 94.9 Madina Gounass musidɓe tedduɓe woto mo luuta nden yewtere pattam lamire sabu gueɗe kewɗe pattam lamiɓe fayodinde ko faati e gawlago ma yewte hen sowre teweɗeɗe jomiraɗe kettuti arti malade musidɓe tedduɓe julɓe moƴe armandu giɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo inde billahi ɓurnaɗo jibina ko yowmo altine hen allah joomam yiɗi julɓe moƴe armandu giɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo inde Madina jaabe sabu dañde moƴe armandu giɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ya rasulu feri makka yeeti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jibinaɗo toon to makkatul mukarram yen mbaale barke makko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiyankoɓe radio Dakar FM 94.9 mo woni kala ɗo eɗen tawa ɗum mbiyen ɗum jamallay kisal dumigal yo woni mum en calmini hettiyankoɓe radio Dakar FM kono kadi en calmini hettiyankoɓe tedduɓe labaɓe ɓen ɓe madaha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam toon to studio mo Madina Seydi Alhaji Ali Thiam radiallahu taala anhu ine tawe toon wononi ceerno Hamadou Sow ga studio mo Mbour e Gounass ko woɓe arde yadude mun e yewtere madaha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam tawi kono wowini e kala saaha kala altini oɗo waktu ndin mbaadi e oɗon sifa so hawre welede jomiraɗo inchallah arde yadude mun Mouhamadou Siraji Sar Mor Bachirou Niang kiranɗo leñol eɗen jaada hen musidɗo men gueɗo men ceerno Abdoullahi Dieng walla mbiyen mo ceerno Baba Galle Dieng mo ganduɗa ko goto e wuluɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaɗɗo hen kadi ko tiiɗi mbaɗɗo hen kadi gueɗe mantiniɗe ko wallifiyanke kono kadi ko dartiyanke e ko fasihinte labɗuɗam ngal mo ina haala nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam tawa koye dow humpitade andude nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam eɗoɗo mum eɗen jadano e makko tawi ko ɓe tigui gaari yadude e men e yewtere madaha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam calminen kala ko ina tawi nder galle e gardugol haja bo jawi funnere kumpital mawɗo Bachirou Ban tontogolum mo jaggumi jaggal Hussein Guet kamɓe kala e kubal galle min mo tontoni Amatullah en calmini kala en juurima fof wala kulin ketki malaki abki jam yewtere men madaha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam en calmini fof kala ɗo gawla annabi sallllahu alayhi wa sallam woni bisimilla ketki malaki jam abki altine kono deñuno ɓerde ɓurnaɗe armandu wa jam ñango on woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no mbiruɗen équipe mo madaha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam arde yadude mon no mbiruɗen ceerno Abdoullahi Dieng waɗi arde yadude yettiyankoɓe tedduɓe ganduɗani kooɗa gooɗa oɗo sawtu ne kep ko ɗum yontata hettade jokkude noppi gam weltorade ɗum sira annabi labɗo ceerno mo wuɗɗiɗani Seydi Dieng yajude hen balde ko adi calmodira hettiyankoɓe radio Dakar FM gartene mbadi yewtere men inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. ورضي الله عن سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد تيجان وعن خلفائه ومقدميه. بندرابي جولبي ويوبي بيمي إويمي إويمامي صفة يانياتي كلمة إنبي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله توني إنو ونيري يتوهاي تبيد كلا إذن بيامو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا كدي توندونو دن calminaɗi ɗin e salminde windere walla ni leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko e juuɗe ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tijane ceerno Alhaji Mouhammad Saïd Ba yo Allah heddumo e meɗen ko juuti bijahi nabiyil Mustafa. kono noon kadi sifa keeriɗo en calmini dendagal hettiyankoɓe Daka FM kala e kuuɓal e tengtude hen kadi hettiyankoɓe nde ɗo yewtere madha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e gardugol ceerno men musidɗo men guiɗo men ceerno Mouhammad Siraji Sarr ceerno Basir Niang e dendagal awluɓe nelaɗo wonɓe ɗo e wuuro ngo eto mbawi wonde kala. en mbiya bandiraɓe tan bisimilla mabɓe en jetti Allah noon dokkuɗo en fartange wawde tawtede ɗo hande e jokkude golle meɗen ko jahannoɗen inchallahu taala. tigi yo Allah ɗon mi bija hen ba sallallahu alaihi wasallam to cabinet technique ceerno Ahmadou Sow Seydi Sow jarama no fewi toon to ñeñale karallagal kono kadi jarama ceerno Abdoullahi Dieng mo ganduɗa ene waɗa hen golle baɗɗe fayida e oɗo dumunna haaltande en nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kam tan jaari askinde kam tan jaari andude kay woni hoore lawol sababu ko so tawi aɗa yiɗi andude Allah iwa ko ma ndewa e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ko so tawi a andi nelaɗo Allah mo asko nam ni moƴƴi no fewi kono ko mo asko wawi andindemo nelaɗo Allah tigui zati yo Allah koyen rewidade ɗo ɗum mbawe nandude foof tigui ko ɗum woni ko rewide yewtere men madaha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde wonde ko ma cuɓɓaɗe nandude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam heewiɗo ɓesguji ɗi gandi ko heewi e yokay taarih haji ɗi ganduɗa toɗɗaki kono andude nelaɗo tawɗen ko ɗum hunde fonde jeeyede e nder muassas ngo rondi ɗe innama aade ne wawa huɓɓidirade weltorade ɗum l'islam sababu teskade ko ma ganda nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde mbawa rewde hol kore wonno ko ma ganda nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ende mbawa yoɗede ko wonno tawi wona nelaɗo moaskoji tan ɗin ɗemnude ala ko nelaɗo laaɓɗo ceer ciwaɗo ɗo laaɓi wonko jubbuɗen hen ko adi tigui fandare men e nde ɗon e on haal kono wala kullum jumpude en hen wona ko weeɓi no fewi en jumpi hen hol gonɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tawi ɗum ne weela julɗo ina nafa ɗum kono kadi beela wona ɗum barkinorogol e wawde andude ɗo rewi ko adi hade e hunde e mbayi cimtol ceerno Abdoullahi Dieng haalde ko adi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en kaalimo kadi en kaalimo tigui no bandiraɓe jiiɗiri tawi wonani keñe e dow famde mo woni kala hettiyanke addude hen seedantagal en kaali gila no o feeñiri aduna gila e kawisaji gondi hen en kaali moyninɓe mo en kaali kawisaji peñƴi hen kono won caggal ɗum jangguidgol ngol mbaɗɗen hen e basu ɗum ɗo fof wonko rendini ko ari nde eɗen gara e toɓɓere meɗen tigui nde eɗen mbawa addande bandiraɓe taw kadi koko fati e gurdam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. jarama Seydi Sarr haalama waɗi fayida no fewi kadi mulahaza mo joguiɗa hen o dendagal julɓe surtout hettiyankoɓe ko on mulahaza jogui hen saabu no mbiɗa ni heewi ko woƴƴi neɗɗo to banggue tarihaji e andude kono taw ko gandal aduna tan gandal tan ngal ganduɗa so tawi a tinnima tan aɗa wawi ɓurtade ɓen ɓe dartata ɓe ni kono wona annabi sallallahu alayhi wa sallam on kay gandirta ɗum tan ko ha mbawa ñemtinde ɗum daña yidde ɗum terɗe ma e ɓerɗe ma e fittadu ma kala mbawa suftirde e rewde e makko ko kalɗa ɗo ko hunde wande fayida kadi ene jogui to nde haaɗi woni andude tarihaji aduna yankoji walla woni e goɗɗi kala to ɗi mbawi wonde ɓeyde wona diine islam ina wetto haaɗi kono nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ala ɗo haaɗi puɗɗogol makko no wayi adade
ene wayi luggidde sabu meedino sahaa gooto o fotti e seydina jibril seydina jibril ene sikka wonde ko kañum adimo seydina jibril ene fiɓi ɗum ina jottori ɗum kanko noon nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yiɗi saggide seydina jibril alayhi salam o namdi seydina jibril holko adi teskade e tagore seydina jibril wi min de kam soko Allah mi ɓooyi nden ala fof ko teskinomi e tagore so wona hoodere wotere ene yaltanno hitande sono yalti ne jooɗo fodde duuɓi ujunnaje nde yaltani sono yalti kadi hitande wotere nde jotto kadi fodde duuɓi kitali ɗi yaltani nden tan de teskimi kam caggal Allah teskimi ko adi kam nelaɗo wimo ana kuntu dhalikal kawkab komin wonno nden hoodere ko min wonno ɗum eɗen gandi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗogol makko no mbiɗen ni sen ƴeewi tan kawis baba adama to ummiɗo baba adama nde o taga o waɗa ruuhu tan on saaha o adi yiide ibrahim lefi aljanna ko la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam te ko kanko jogori jibinde on mouhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yehi noon hande Allah yiiɗo yaltinde tagore nde e feññinde ɗum e wadde ɗum khalifaɓe e leydi makko he ha nunɗal makko wawa feñde kanko Allah tabaraka wa taala nden woni alay saago ko ma gueñgol dañe ni wonde o tagno yumma hawwa e wirgo baba adama wiyama noon wirgo ngo sorte o taga hen kanko yumma hawwa wiyama ala o fut e wirgo baba adama no denorol no dende fuɗirta e denorol ni on saaha nde baba adama oñi yidde fewde e makko wiya noon koma adda teŋe ɗe kadi ko julde annabi sallllahu alayhi wa sallam wonno te ko kanko woni bamum tagore nde fof yimɓe yankoɓe kanko baba adama ko ɓuri raɓɓide ko tan ceerno mouhammad siraji sar nelaɗo Allah ene hani ande nde wonno nelaɗo yidde makko nde foti yiɗede nde wona nde yidde nde neɗɗo yiɗata ɓiyum nde jinnaɗo yiɗata ɓiyum nde ala wona hay yidde nde ɓiɗɗo yiɗata jinnaɗo mum nde ala wona yidde nde debbo e gorko jiɗodirta nde ala wona nden wona yidde nde musidɗagal saabu Allah yiɗirte nde nelaɗo Allah yiɗirte ko ñemtinede tawi tan ko gonga e ma aɗa yiɗi mo a ñemtinanmo holno mbawten noon ñemtinirdemo gaga en gandanimo to rewi e holi kanko holko janggini e holko andani holko ala ko andinani en kono holko poɗɗen wawde ñemtinde e makko beele nguren hen mayen hen e tungude tan ko kalɗa ko to banggue famamuyam ko fottude hakkillaji ɗi e ɓerɗe ɗe e fatude e andude sallllahu alayhi wa sallam nde wonno andude mo nde wona tan so haalama eskey sallllahu alayhi wa sallam ne moƴƴi ina ɓeyda no fewi kono kadi andudemo andude to rewi ene waɗi kadi ko wiyete muññitorade nani hen saabu kala ko gonɗa ɓi moƴƴo ko annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓurma kala ko gonɗa moƴƴo ko annabi ɓurma moƴƴude ƴeewa to rewi to banggue caɗele ƴeewa muynam makko no wayi ƴeewa no tampinira to banggue golwole eko nandi hen ma en garoy hen ƴeewa fof no wayni ganda an ndeke so tawi neɗɗo hattorto yummum walla hattoto bammum wona e woyde walla wona e dal woda no waye mum o waɗata ammulu ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on kam yiyano ni bammu yiyano bam makko ni bam makko acci kono so nene makko o wurdi e muɗum ko duuɓi jeegom nene makko yeehi ndeke kala ko wawi hebdema e musibbaji Allah waɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam darogal ha mbawen timtade e muɗum ngal darogal noon hande ngal woni ko e juuɗe anduɓe nde wonno al ulama warasatul anbiya'i ɓe ganduɗa ko kañum en lumtiɗen e jooɗade ɗo so gari e haalde annabi sallllahu alayhi wa sallam enen jamtaten ko e heɗade eɓe goodi e leñol he eɓe goodi kadi hayni e wuuro he eɗen mbiya noon alhamdulillahi rabbil alamin en kesɗiteno kadi yaafuya meɗen eko lowaten e noppi mabɓe koɓe ɓuuri en andude ɓe ɓuuri en andude no haalirte ko ceerno Mouhammad Siraji Sa jeeɗa ko waɗi ko eɗen ɓeydite hen seeɗa e ko ɗum ko yiide heewiɗo neɗɗo andi ko heewi e nder askoji tawɗi ngala muhim wala kulli haalin e nder ɗum ɗon fof e waade noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam poɗɗo andede o nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam puɗɗo humpitede o nde wonɗo garam so tawi a yi khalifaɓe men hande ɓe eɓe hanki ɓe ɗaɗi tan koɓe gandu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e sa anda neɗɗo a wawata ñemtindem a wawata julde no julirtuno a wawata hattade kada besgu ma hono no haɗirtuno ko ɗum waɗi andude mo de ene heewi fayida no feewi ceerno baba galle e dow ɗum noon tigui
andude nelaɗo Allah ne heewi fayida no feewi wallahi ko kalɗa ɗo ko ay mawɓe men ɓennuɓe wona eɓe daɗi en to banggue gandal holko ɓe daɗi en to banggue wadde pratique noko ceerno men ceero Alhaji Mouhammad Saïd hokkako andude gollira nde ko ɗum addantuma andude ka andano saabu en jangi man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam yalam kala gollirɗo ko andi ko ma Allah runtina mo gandal ngal o janggani wallahi mawɓe meɗen ɓe jangi tigui ɓe gandi kono wona gandal mabɓe ngal towde hokkiɓe koɓe keeɓi ko ala hokkiɓe koɓe keeɓi ko rewde e ko gandal ngal wi ko gandal ngal wi ko noon to foti yemtinede sallllahu alayhi wa sallam ɓe yemtina ɓe jaɓani hay goto faddoɓe ɗo wona ɓiɗɗo wona debbo wona jawti ko ɗum ɗo ɓuuri wonde cheytane e nder aduna sabu nelaɗo sa sallam o wi o accani ko ɓuuri lorlude leñol makko ngol ko yetti debbo e jawti sabu heewi yiɗɓe yettade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina heedi hakkude mabɓe e yettade jawdi mabɓe walla mbiyen daraja mabɓe walla ni eɗen dondi hayde ko puɗɗen wiide taw ko rewɓe ɗum noon sen ƴeewi ɗum tan ko hakkillaji meɗen ɗi waggidde nde andude nelaɗo Allah sen gandi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en gandi no waddiranno e sahabaɓe hani no susniriɓe koye mabɓe saabu aɗa andi nelaɗo wiyama ko korannoɗo tan omo hoora sahabaɓe ɓe noon batti wiide ene ñemtina muɗum ko labɗo reetu kanko sallllahu alayhi wa sallam koroɓe tan taƴata hen gotolo wiɓe daroɗe ana lastu ka ahadin minkum ana ubitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini koore hen taƴon hen o wi min mi jiida e monde min mi jiiton ɗo hamboɗo hoora min mbalanmi koto jomam ene ñamminami ene yarnami onon noon ɓayɗon keɓani on ɗon daraja koore hen taƴon hen kanko e hoore makko omo hoora hen omo taƴa hen dani on wawi horde aduna o foof o wawi horde tawa taƴani kono anjemo noon guila yimɓe ɓe battude ɗum ko diine lorla koye muɗumen te taw kanko o lorata e korka hewo heeɗata o ɗomɗata ɗum addanimo kadi foof ko gandal tan ay nde o andiniɓe tan kamɓe ne batti horde hen e taƴe hen salawatullahi wa salamu alayhim ɗum noon enenne ko en mbiyen lowtiɓe sahabaɓe ɓe no anduɓe meɗen ɓe lomtorini en nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ina hani ganden nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam andude en nelaɗo woni andude en koye men saabu seydina aliyu karramallahu wajhahu o wi wa kafa bil mar'i jahlan alla ya'rifa qadra nafsi o wi neɗɗo woni neɗɗo majjere sa nde o majji jaru fittandu makko sa anda hoorema majjere ko ɗon tan haaɗi majjere ko ɗon tan haaɗi arabeɓe kadi ne mbiya jennoro yo haaɗe ka majjuɗo jennoro kala ko mawni yo haaɗe ka majjuɗo neɗɗo so wima ka majjuɗo o yennima kaddi neɗɗo heddanma haydara o heddananima ɗum waɗi en jettiri Allah e jooɗade ɗo e etade haalde sallllahu alayhi wa sallam taw kadi koye ndiɗo mbaadi taw kadi ko woni hen ya'ani meɗen o ko yidde wurtinde pittali men ɗi e ɓerɗe meɗen ɗe ha mbawen ni ñemtinde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ene darino ene dari kadi ha joni no naftiranno walla ni ko birnugol makko ɓuuri wonde nafoore wonande leñol makko ni e huccidde e makko kanko sallllahu alayhi wa sallam sallllahu alayhi wa sallam jarama no fewi yo Allah sellin doole seeɗiji ɗum ɗo ko fuɗɗorde nde no wawa weltinde jaɓɓade ɓen ɓe ganduɗa ko wertuɓe noppi ngam hettitade on gissa labɗo ɓurɗo dakmuɗo belɗo mo gonnoɗen oɗo dumun haalde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam koye ɗum joni joni o garta tan yettudemo no fewi e ngal ɗo laɓdera nguɗo laɓdera ɗum gandaɗa ina wallita no fewi ma joguito ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe himmande wawde andude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fodde nde ko mawde no fewi ko hewde ko yooɗi en hen ko so tawi cheikh no alhaji Mouhamadou ibn Saïd so tawi omo haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en mbiyata way kono elle ko kamɓe koddi ko Allah holli en hen ko a sikkat ko kamɓe koddi balni ko kamɓe kodduno kono enen ɗo jeyeten neɗɗo ƴiƴam yenkewo ɗo elle mbiyeten ko kanko e nelaɗo koddi yaha garta kaɗgol ɓiigol jamirgol andi waɗata ɗum ko andude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗata ɗum andude nelaɗo e yidde nelaɗo e himmande golle nelaɗo eɗen mbawi wiide Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu anhu ko nelaɗo tan sallllahu alayhi wa sallam ha gasi ha laaɓi sabu
en jangi e hadisul qudsi to Allah ewnuno jiyaɗo muɗum o wi serani jiyaɗo makko ina ɓalloromo to naafilaji ina juula ina ummo jamma ina juula ina waɗa jokkeji muɗum en ɗam ene waɗa jamiroje Allah ene acca kade Allah omo woori noon kanko jiyaɗo omo woori noon Allah wi ha mi wontamo o wontami ndeke ba o wontami mi wontamo o wontami ndeke jiyaɗo Allah bawɗo wontude Allah so wiyama jiyaɗo Allah wonti nelaɗo Allah no ceerno alhaji mouhammad saiduni radiallahu anhu ko hunde nde ganduɗa wona mustahil Allah de ko kañum tan woni kattanɗo bawɗo taɓɓo kono holno o wontirta neɗɗo wontamo neɗɗo wontirta neɗɗo ko hankadi sa wonti Allah ko a nanata so wona moƴƴere a yiyata so wona moƴƴere a yahata so wona moƴƴere a darata so wona moƴƴere mboƴama ala so wona moƴƴere sabu jiyaɗo Allah goto ko waliyu Allah no waliyaɓe Allah gandirta hadaraji Allah omo woni e hakkude almuɓe makko omo haala omo yewta kanko on ɗon jiyaɗo Allah ha e nder yewtere makko woɗɗoyi o naate hadara mo ganduɗa almuɓe ɓe ngala ɗon ene keeɗimo jeehi ko ɓooyi kanko o naati ha o wi ko Allah o wi ko min woni Allah nde o wini joni noon almuɓe puɗɗi jiiɓade o arti noon e hadara maɓɓe o kanko waliyu o taw ɓe jeehi hakkillaji ɗi puɗɗima jiiɓade o arti e hadara maɓɓe o joni noon ɓe gayni batu o ɓe gummi ɓe mbi ceerno an de kam ceerno a haalide hande ni anani walla kalɗa o wi ko kal o wi a haalide ha mbiɗa ɗo ko an woni Allah minen de komin jiiɓiɓe o wi min ala mi wiyani noon ceernajo wi mi wiyani noon mi wiyani noon de ɓe mbi hi a wi noon de minen nani o wi joni noon sen jottima gongol on nani mi wi noon hoto paɗe haydara e taƴƴe dandam so wi noon tan taƴƴe dandam nde silama tan mbaɗon dandam nde taƴƴon o jotti batu goɗɗo omo haala haw yettoyi e on ɗon fanaw haw yetti e on ɗon daraja o haali ɗum eɓe mbaɗa sikki sakka o wino so haali yen taƴ dande makko ɓe mbi ala hoto taƴe dande ceerno ɓe pelli to wadde yamirore makko nde ɓe jaggi silama ɓe pi e dande he yaltini ndiyam ɓe pi yaltini ndiyam ɓe kuli haade ndiyam ɗam yolde ɓe dogi nden ɓe dogi on saaha yeehi ha o yalti o on daraja kanko ceernajo o ɓe mbi ceerno an de a haalti ko kalnunoɗa ñan hen ko a haalti ɗum kadi o wi ko mbinomi on yomi mbatta somi haali o mbinoɗa kay komin tajdane ma o wi holko haɗi on wadde ɗum ɓe mbi wallahi min piidane ma nde kono ko ndiyam yalti min kuuli haade min yoolade min dogi o wi wadde wona min won ɗon komo mbimi o kañum won ɗon ɗum noon wadde so wiyama alhaji mouhamadou saïd radiallahu taala anhu wonti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o ñemtini nelaɗo ha woni o yiyata so wona ko nelaɗo yiyanno nelaɗo noon daraja muɗum to Allah ko Allah tan andi sabu hay Allah nde ewnuno en yo en juul e annabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allah de e malaikaji mum ɓe juula ɓe kisna walla ɓe juuli ɓe kisne e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e hemin julɓe gonɗinɓe Allah juule e nelaɗo Allah kisnon enen noon ne wonno en ganda nelaɗo fodde muɗum mbiɗen ko allahumma salli ko mbiɗa yomin juul ko min kennima de e julde allahumma salli ala sayyidina muhammadin eɗen mbawa e ñaguima Allah yo juul e nelaɗo eɗen kewi wiide salatu so ummorima to Allah tan firdumo yurmede so ummorima to malaikaji firdumo duwaw so ummorima to neɗɗo firdumo julde ene turo en tukkitonde wadde juulan min e nelaɗo muhammad alfatihi lima ughliqa no ganduɗa kañum woni cottuɗo ko sokino wal khatimi lima sabaqa o timmini kadi ko ardino ko foof dendagal ko ardino kanko nde o yetti nde o timmin ɗum nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqim noon ha mbiɗen wa ala alihi ko juulata e mabɓe kamɓe fof noon ko haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim fodde makko juule makko ɗum nde wonno ala gandude fodde nelaɗo so wona Allah kanko noon alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu ko darinoɗo darde e ñemtinde nelaɗo hani o waɗi ɗum ko wiyete pratique tawni ɓe o hawruno e zamanu wona omo daɗi ɗumen alluji o daɗi ɗumen ko pellital o daɗi ɗumen
koko wiyete jangude golla ko jangude gollira ko wona jangude tan mi rewi hen mi andi biɗa andi kono ala kanko ko jangi ko o waɗɗum ndeke noon wadde Allah addanimo goɗɗum ko noon tigui Allah addanimo ɗum ɗo ko ganduɗa suwa taw ha andede to haaɗi Madina Gounass wuro ngo ganduɗa sosago timmani taw duuɓi temedere ƴeewa ko woni ɗo ko e jamaji ƴeewa ko woni ɗo ko e jumaji ƴeewa ko woni ɗo ko e rondiɓe alqur'anul karim ƴeewa ngal ɗo dokkal ferdemo accudemo koreji makko to jeeya hubbul watani min al iman yidde gendi mum koye imanagal jeeya kono kadi jihadi ina ɓuuri ɗum mawnude ina wayno nelaɗo Allah garnoɗo saaha diine o niɓɓereji ene naati hen ha wonti hoccere nde lahnetake te laktetake o wurtini diine o ko ni tan kadi woni fataruji ene mbaɗa ha nde o ari ɗin fataruji fo giwi leelawal ari heddi hankadi ko joguiɗo torso mum ene ñifi e joguiɗo torso mum ne huɓɓi Seydil Hadji Mouhammad Saïdou noon ko torso mo gasata korwe kuɓɓaɗo da iman mo ñifetake ɗum noon wadde sen mbi o wonti nelaɗo ko ɗo woni dalilu meɗen e wontudemo nelaɗo ko golludemo ko nelaɗo gollanno ko accudemo ɗum e yamirdemo ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yamiranno e accudemo kala ko nelaɗo wi o acce salawatullahi wa salamuhu alayhim ajmain amina tawi kadi ko fawade yandude ɗum woni hirjino no feewi fayida kewɗo gonɗo yandude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ceerno Hamadou Sow en beltorima ɗum yo Allah silindole toon to cabinet technique ga studio mo Ɓuure Gounass ko ceerno Abdoullahi Dieng ene yaade hen ceerno Siraji Sarr en beltorima ɗum no feewi ko adi ɗum ɗo ko hirjino e wawde ɓen ɓe ganduɗa ko hettiyankoɓe labaɓe mbawa weltorade ɗum tawi no mbiruɗen eɗen gardi e nden haalande haalde nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam tawi ko yewti ko en kaalino nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gila ko jibinaka hande jibina e kawisaji ɗin peñoɗi yaade toon to muyninoyeede ha arti e juuɗe men kono kadi ha arti e jungo nene men Aminata ha e ko filli ɗum ɓeɗon jeeyaɓe Allah laaɓe ɓe ganduɗa pillima e nelaɗo Allah ko tiiɗi e joni o ceerno Baba Galle Dieng eɗen garta e needi ndi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nehano e holne no ɓemo e on saaha kala ko fawti hen beele kadi wonno barkinorgol ceerno inchallahu taala ko noon tigui ceerno Mouhammad Siraji Sarr Allah hokkuyno en fartange wawde jubbude e holi nelaɗo Allah holto ummi holi kadi yum makko bam makko en kaalino askoji makko fodde ko Allah hoddirno yo en kaal ko en jogorani gaynude ilal abad ɗum nawino en kadi ha jettoyɗen jibinede nelaɗo Allah peengol muɗum e kawisaji pelnoɗi hen dondegol mum ha jibinagol mum on tarikh e nden haajande Allah accano en ha jettiɗen e muynam nelaɗo Allah e hol muyninnoɓemo e holɓe muynidno ɗumne kadi Allah hokkino en jubbude hen ha jaltuɗen to banggue meɗen e daraja meɗen e nden ɗon lowre kono kadi wona e haaldude foof en kaldani foof ɗum noon hande en gari e holnayenoɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam caggal nde o ummi e junggo nene meɗen Halimatu bintu Saadiya ɗum noon en garti tan hande e yewtere meɗen nde ganduɗa ko needi annabi sallllahu alayhi wa sallam e hol nenoɓemo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم bandiraɓe caggal yettude Allah polɗo tagoje mum durniɗo ga guite muɗum en kono kadi ko ceediɗo kala golle muɗum en ko julde ɓurɗo ɓurnade windere garɗo ko aliya timne ha ko baayo sagutini ko gayna ko julanke ala foof nde meeɗi janggude wonti jangguinowo anduɓe yo welede Allah e yurmede mum e barkeji mum ndumo e annabi sallllahu alayhi wa sallam ndumo e yimɓe galle makko e dendagal rewdiɓe laabi pocciɗi ila yawmiddin وقد عاد بحبيب محمد صلى الله عليه وسلم مرضعته حليمة السعدية لتكفله أمه آمنة ويرعاه جده عبد المطلب والله تعالى كالئ الكل وحافظهم وبهذا كانت آمنة الوالدة أول كافل للنبي صلى الله عليه وسلم في سبع وشاء الله تعالى أن خرجت آمنة بغلامها الزكي النقي الطاهر إلى يثرب
لتزيره أخواله من بني عدي بن النجار إذ هم أخو أبيه أخوال أبيه عفوا وخال الأب خال الابن لأن أم عبد المطلب والد عبد الله هي سلمى بنت عمرو النجارية ولما وصلت آمنة الأبواب عادة من المدينة إلى مكة أدركتها المنية فماتت بها وحضنت الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم الغلام اليافع مولاة أبيه أم أيمن باركها الله ورضي عنها إنها أم أسامة هب رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن هب زيد بن الحارثة مولاه رضي الله عنه caggal nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arti muynoyde caggal nde o muyni duuɓi ɗiɗi o ummi to nene meɗen halima o arti ɗon ɗo makkatal mukarrama e jungo nene makko biyeteɗo aminatu bintu wahbi aminatu bintu wahbin fuɗɗi nede annabi sallllahu alayhi wa sallam ha waɗi saaha goto o nangi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yaade muɗum to wiyete yathrib to andira hande madinatul munawwara to ɓurɗo windere o leliɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo woni madinatul munawwara o nawimo toon kanko nene meɗen aminata ha o juuroyo noon kawiraɓe makko en kalino kawiraɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nan ɗon saabu ba makko nde ummino e ɗanngal muɗum juurinoma ɗon kadi ba makko kanko nelaɗo Allah en kalino ko adi nde rutto taw rewino ɗon kañum ne juuri on saaha rutti lelna toon kanko noon nene meɗen aminata o yaadi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam beele ɓe mbawa juuroyade ɓen ɗon kawiraɓe woni bani adi ibni najar ko ni leñol ngol kawiraɓe makko mbiyete idi hum saabu ɓen ɗon akhawalu abi ɓen ko kawiraɓe ba makko en ɓe juuroynoɓe ko taniraɓe makko gonata walla jaatiraɓe makko kanko nelaɗo Allah kono noon khalul abi khalul ibni so neɗɗo woni kaw mum bamma tan o wonata ko kawma an ɓiye o an ɓiɗɗo e hoorema wona tan no kewɗen wiide ni wonde tane tan ala so tawi o woni bappaño bamma an kadi hankkadi kala ko yaltema to banggue gorol ko bappaño tan wiyata ɗum waɗi ɓenne kadi nanguira ko kawiraɓe makko tan kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sabu li anna umma abdoulmoutalib sabu yummum abdoulmoutalib mo ganduɗa kañum jibini bamum nelaɗo Allah wiyete ko abdoullahi bamako wiyete ko abdoulmoutalib on abdoulmoutalib noon yummum jeeya ko yasriba mo ganduɗa ko kañum woni jinnaɗo abdoullahi jibinɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on ɗon taniraɗo debbo noon wiyeteno ko salma bintu amrini najariya ni o wiyeteno ko on woni jokkorde mabɓe toon walamma wasalat aminatul abwa nden noon aminata juuroyimaɓe o faya artude ha o yetti omo ummi madinatul munawwara omo fati makkatal mukarrama omo wondi e ɓurnaɗo windere o sallllahu alayhi wa sallam nden ɓe gari ha nokku biyeteɗo al abwa on saaha noon mayde heftimo ɗon o hawri e joom makko kanko yummum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e lawol ummade madina faade makka ɗum woni heftimo ɗon mayde o hawri e joom makko on saaha heɓɓitimo ɗon mo ganduɗa ko mawlatu bam makko walla mbiyen korɗo makko tan mo ganduɗa ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam bamum rimɗinnomo accuno ɗum nelaɗo ene woni suka baggo e on saaha nelaɗo ene woni ene yaara e duuɓi jeegom o accidimo e debbo on saaha nde o rutti debbo ene wiya ummu aymana cowirteɗo nde ɗo inde kono biyeteɗo barakat yo welede Allah e barkeji mum ndumo e annabi sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ndumo e oɗo debbo tedduɗo oɗo debbo ko kañum woni ummu usama ko kañum jibini usama hibbi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam usama oya mo ganduɗa battunoɗo ardade konuji julɓe guila dañani duuɓi nogas
nelaɗo Allah taw woti neldemo jambaragal makko e hooledemo mo ganduɗa kadi hawnaki sabu ɓi sondu goñoto oɗo mo mbiɗen Usama ko yummakko neno nelaɗo Allah caggal nde yummiraɗo o rutti oɗo heɓɓitimo hade ɓe jettoyade Makka oɗo noon Usamata oɗo Usamata noon ko hibbi rasulillahi jiɗo nelaɗo Allah walla ni ma mbiyen taniraguel mum sabu ko ibni hibbihi Zayd ibn al-Harisata mawlahu sabu oɗo ko ɓi Zayd kanko Usamata ko ɓi Zayd ibn al-Harisata eyo on Zayd ibn al-Harisa jadnoɗo e muɗum hani to wiyete Yathriba caggal nde makkanaɓe ɓittiniɓe o yaltino nde nelaɗo weddete kaaƴe o darinoma oɗo défendre kanko Zayd ibn al-Harisa ko kanko wonno teddiniraɗo kadi sowtede inde muɗum e alqur'anul karim sahab mo ganduɗa inde mum sowtama e alqur'an ko kanko Zayd kanko on Zayd eɗen gandi no qissa o yaari wona e tafsir alqur'ana gonɗen kono Allah yiɗino jangguinde toon julɓe waɗi e makko yeru sabu teddugal makko falamma qada zaydun minha wataran zawwajanakaha kanko on Zayd ko on haalte toon ko sahabi yanke teddiniraɗo sowtede inde mum ala e maɓɓe no mo haalaka toon soowe ko nande Seydina Aboubacry no Allah haaliri ɗum toon kono taw sowtani inde muɗum Seydina Aboubacry wiyama toon ثاني اثنين إذ هما في الغار أي سيدنا أبو بكر سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وناتون بعدين كهانغان نتان هول غوند أودو زيد أو زيد كون لا صلى الله عليه وسلم حلف نوم كون كدي ريم إنمو كانكو أو زيد نون جبني بيتيرو أسامة كو يمم أسامة أونون بيتيرو بركة أون أم أيمن هبتين لالو هادي يتو ياد مكة إلى والهب لأنون yo welede Allah won e makko o nawi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o jokti ɗum caggal nde yumum nelaɗo Allah rutti e jomum foftoyi on saaha o nawi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yettini ɗum Makka on saaha noon fa sallamathu ila jaddihi Abdulmuttalib fa kafalahu fa kana thaniya alkufalai li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ndeno jaggi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o jebbili ɗum o artiri ɗum ha e jungo tanum jibinɗo bammum woni Abdulmuttalib on sahane wuuri on nehimo on woni ɗimmijo nede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni Abdulmuttalib ibne Hashim ceerno Mouhamadou Siraji Sar jarama no fewi yo Allah sellino doole yo Allah sellin doole en beltorima ɗum no fewi mini ko ceerno Abdoullahi Dieng kono kadi weltima on mo ganduɗa ko ceerno Ahmadou Sow toon to cabinet technique yo Allah sellino doole jarama hettiyankoɓe labaɓe hettiyankoɓe malaɓe jamin ketki malaki e yewtere men madaha rasulillahi sallallah alih w sallam kala altine oɗo waktu tawi eɗen jaade hen e ceerno Abdoullahi Dieng joɓiɗen ko haalde e ɓen nehɓe ene laaɗa Allah sallllahu alayhi wa sallam e caggal nde nene makko rutti o wonti bayo gorom ceyi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo ɗum ɗo fof wonko jangguiti hen ko jangga hen ko heewi ceerno Baba Galle e caggal oɗo soknajo malaɗo nde artirimo ha ɗon ɗo Makka ko tani men Abdulmuttalib kam niti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon tigui aɗa andi ɗo no mbiɗa ni o woni baayo en kaali e arwande haala men jibinaɗo ko alyatim nde wonno alyatim to banggue neɗɗo kala ko wiyete neɗɗo so wiyama alyatim tan komo wurdaka baaba hayso jinnaɗo makko debbo ne wuuri o wurdaka baaba o suwa helli feede on woni alyatim ɗum ko to banggue neɗɗo so yummakko e ba makko fof duttima woni no mbiɗa ɗo ni ayi en mbi jibinaɗo ko alyatim neha ko baayo o nehama ko baayo saabu yummakko ruttima o wonti baayo to banggue haywanuji noon ko yahata pucci en baali en eko nandi hen ɗum komo yummum wurani guel yummum wurani guel woni alyatim wonamo bammum so tawi noon ko diwri komo yummum e bammum fof gurani wiyete alyatim ko ni tigui woni alyatimagal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko hen nelaɗo jibina saabu o yeyidani e bammakko accino kadi ko omo sowa yummiraɗo o noon kadi wurde mum duuɓi jeegom Allah kadi tami fittandu muɗum fof to yima joni noon oɗo ummo aymana
addimo ha e jungo Abdul Muttalib mo ganduɗa kañum jibini bam makko ko ɗon tan jokkaten inchallahu taala o woni ɗimmijo nede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam وقد لقي محمد الغلام الطاهر من الحفاوة والتكريم والإجلال والتقدير من جده الكافل ما لا يقادر قدره ولا يؤرف مداه ومات الجد الرحيم والكفيل الكريم وسن النبي صلى الله عليه وسلم وقتها 8 سنوات ليكفله بوصية خصوصية من عبد المطلب أمه أبو طالب وهو شقيق أبيه فكان أبو طالب ثالث الكفلاء nden nde ummo aymana jibbili nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to tanum jibinɗo bamum mbiyetoɗo Abdalmutalib laati ko kañum teddinira wondi ɗimmijo nede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni hi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo laaɓde ɓurɗo teddude ɓurɗo mawninede kono kadi o hokki ɗum teddungal o hokki ɗum fodde nde wonno omo jeeya e yiiɓe kawisaji ɓe kanko Abdalmutalib omo jeeya hen o nelaɗo noon dañi heeɓi e oɗo neɗo ɗum mo ganduɗa ko bammum bam makko woni taaniko o heeɓi e muɗum teddungal jurum ndew dendinnoɗo korɗum mi sahande nani habar on ko aba talib aba lahab on ko aba lahab woni mo janngunoɗen suwayba on ɗon o rimɗinno eyi kono oɗo kañum woni borom geloɗi o garnonde abrahata arno taniraɗo e hoore muɗum ni woni on ɗon saaha nelaɗo Allah heeɓi teddungal e jungo nenoɗo ɗum on saabu mbiyan tan e raɓɓiɗinaji o hattaki yummakko e bammakko foof e jungo taniko mo ganduɗa ko jibinɗo bammakko e hoore mum ko on addana on saaha on ni wuri tataɓijo on woni ɗiɗoɓijo e ko en gonɗen e on gonɗen tataɓijo o ma en garo e muɗum ko Aba Talib inchallahu taala Abdul Muttalib tani ko nden noon on o wondi e muɗum o heeɓi toon ma mbiyen ko omo wasa hattorade nene makko e baba makko o tinani aliyati magal o tinani kadi wonde baayo sababu nde hokkede daraja mawɗo e nder galle e nder bani Hashim en o heeɓi toon noon e taniku ko ganduɗa yimɓe mbawata tongude ɗum yimɓe mbawata andude yimɓe mbawata mantude ɗum on saaha wondi on ko Allah haaji nonne kadi nde wonno yimɓe tagara ko mayde kadi wa matal jaddur rahim wal kafirul karim ay oɗo mo ganduɗa ko taniraɗo tedduɗo jurum ndeero mo ganduɗa kadi ko nehowo jonɗo kala mo nehi hattota ko yummum hattota ko bammum o kadi hawri e jomum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi on saaha kadi eggi ɗon kadi fati banggue goɗɗo ƴeewe tan ɓurnaɗo windere on saaha wa sinnu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam 8 sanawat nelaɗon yaari duuɓi 6 wadde sen paami kanko oɗo Abdul Muttalib o nehi nelaɗo tan ko duuɓi 2 saabu en kaalino nelaɗo muyni duuɓi 2 o arti o wonde yumma ko duuɓi 4 o dañi duuɓi 6 yummiraɗo o hawri e jomum ni o arti e jungo tani ko Abdul Muttalib o wonde muɗum duuɓi 2 o dañi duuɓi 6 ɗone kadi woni ɗo o hawri e joom makko kanko Abdul Muttalib on saaha omo yaara e duuɓi 6 ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam duuɓi 6 tani ko nenoɗomo woni neɗomo ɗimmo onne kadi hawre jomum ɗum de ko ha o yettoyo to fayto liyakfulahu biwasiyatin khususiyatin min Abdul Muttalib ammu ɗum noon ko ha wawa yettoyade e wasiya mo ganduɗa kertiniraɗo nedemo Abdul Muttalib wasinoma Aba Talib yo tinno e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko bappaño makko on Abu Talib kañum woni bamum Seydina Aliyu karramallahu wajhahu kadi wa huwa shaqiqu abihi ko ceeko daɗo bam makko kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saabu oɗo Aba Talib
e abdallah ibne abdoulmoutalib kañum en jiidi yumma e baaba fa kana abou talib noon abou talib kañumne woni salis al kufalai li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kanko teddinira kadi e wonde tataɓijo neede nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam aba talib ma e gaare makko joni so allah jaaɓi baba abdoullahi woni babu nabi mi yimanma amadou sow jarama yo allah sellina doole seydi Dieng en beltorima ɗum en beytorima ɗum kadi en dak mi torima ɗum no feewi sababu haalede nelaɗo ɗo sallallah alih w sallam tawat ɓerɗe ɗe fof ne belto no feewi saabu kaaleteɗo ko guiɗo waɗi yettiyankoɓe ɓe beltima no hannirta ni jarama yo allah sellina doole kono kadi jarama toon to cabinet technique ceerno Hamadou Sow seydi Dieng ndeɗo lowre ko lowre weltimde no feewi noon tigui hande noon en ɗawata wonɓe toon to Bowal inchallah wiyande yooɓe keɗo ɓe jeeya haalanaɓe numéro joni noon tigui en beltima no feewi noon tigui yo allah sellina doole amin ya rabbal alamin annabi on woni ɓurnaɓe wallahi annabi on woni ɓurnaɗo windata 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 anta nurullahi fajaran اجتبعت الأسر يسرا ربنا لك قدرا يا إمام الأنبياء النبي ونبرنا ولا النبي جرام النفي بين هبطوا بسم توبوال 77 704 24 44 42 السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا سيدي لابور جاويتي من بدن الحمد لله رب العالمين نجتي أن نمئي غركم كيدير ما شاء الله إني لنا صلى الله عليه وسلم الملكي من فيه جاراما تبارك الله لون نلعب الله صلى الله عليه وسلم فتوي إنه هاني نبيها معي سكي يلا رق إنه يدنا نلعب الله صلى الله عليه وسلم yidde nelaɗo noon kadi ko rewde ko nelaɗo waɗanno rewde sunna nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni yidde nelaɗo noon yo allah rokku en ɗum eɗen ñagono kadi khalifa o ne junnata allah junnata gurdam makko kadi ɓeydanamo cellal kanko e dendagal laabiɓe makko noon tigui calmini dendagal Madina Gounass naaɓe kala e kuuɓal en calmini dendagal ko taari Madina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin min jettani on allah kadi min jettirani on allah e jewteɗe alhamdulillahi en beltima no feewi no feewi onne kadi on duwanama eɗen calmina directeur no moƴƴi machallah alhamdulillah noon siraji min calmini on tabarikallah kidirnaɓe fof kadi ene ketti on e kuuɓal alhamdulillahi rabbil alamin seydi labor jarama machallah o ko Hamidou Labora toon to kiitire ko toon erorto en tinare no feewi Allah sellina doole en beltanimo no hannirta ni kono ɗo e ɓoggol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. assalamu aleykum. waaleykum salam. jamal wonama cheikh jiyaɗo Allah jamal wonama jam alhamdulillah mawɗum machallah musidɗo wetteran o ko Daouda Ba ceerno Daouda a salminama bisimilla jawon alhamdulillah machallah ndemi fartan e yewtere he no feewi ndeysan kadi en calmini musidɗo jooɗiɗo noon ceerno Abdoullah salmodira e makko eɗen ñaago Allah hande Allah junnata balɗe wadda hen cellal kanko e dendagal dariɓe darnde o darinde amina koye place mum min jooɗi noon ceernam koye place mum min jooɗi ceernam subhanallah yo Allah faaɓen jarama no feewi alhamdulillah wallahi en dañi fartame no feewi machallah jarama seydi Ba kadi kala jiɗɗo andude ɓurɗo windere jiɗɗo andude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene jogui no andirimo hande o wallahi ndeysan noon tigui ɗo ko tarihaji laaɓɗi cer fawaɗi e dow gandal noon tigui kala julɓe keeɗi ɗum heɗori ɗum lillahi ma dañ hen ko ene nafa ɗum noon tigui wallahi ɗum ñaagui Allah tan yo Allah junanen ɗum e barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jarama amin machallah min beltima no feewi min calminima min juurima jarama no feewi seydi Ba
ceerno Mouhamadou Siraji Sall o ko musidɗo kadi ko giƴiraɗo ɗon tan ndewata en calminoren dendagal yoltore gendi e kuuɓal ceerno Bayel ko musidɗo mo ganduɗa kadi moƴƴo ko ɗo Allah waɗimo ko en giƴiraɓe enen gondira e fedde yoltore gendi ceerno Bayel Dawouda Ba noon on inde nde mi wiyatamo tan ko ceerno Bayel ɓuuri andude aɗa sohlim bisimilla. Assalamu aleykum. On calminama juurama. Calmitima. Ko min Hammady Ba leegal nere, Hammadou Adama Ba leegal nere. Seydi Ba. Ono golle mon ene mbaɗi fayida. Seydi Ba. Jewte mon ɗe mbatton jamma ñalawma ene mbaɗi fayida, min jewti hen no feewi, min keɗo kadi jewte mon ɗe. Seydi Ba. Yo Allah ɓooyni feerno gurdam muɗum, yo barkallah ina laaɗo moɗum. Amin. Yimɓe ɓe kadi mbiyata e dow ine yamirore ngoni. Sa woni a woni e yamirore yo taw sukaɓe ma kadi ne gona e yamirore. So woni ana ko yamiral gonɗa sukaɓe ma gonano yamirore, an a yiya ko sukaɓe ma mbaɗat jamma e ñalawma haalata, wondema yamirore ne manki taw. Seewi woni wasiyede ko ngalla de san yo Allah sellindole Seydi Ba toon to nere musidɗo gonɗo e ɓoggol ceerno Abdoulaye Diabo. Bisimilla ma musidɗo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Salminama musidɗo tedduɗo. Ceerno Siraji Sall. No mbaɗɗon tampere omo heeɗima. Mi calmini mi juurima. Min calmitima on min juurima. Juurima kadi tokaram gonɗo ɗo no biyeteɗo Abdoulaye. Noon tigui wayi. Min calmini min juurima. E duwanima kadi bamma duttiɗo o. Amin amin ya rabbi. Yo Allah yurmumo yaafomo. Amin ya rabbal alamina. Wadde mo e accaɓe. Amin ya rabbal alamina amin. A wuli sone mo duwono ɗum. Eyyi mawnan omo heeɗima. Mi salmini mi juurima. Jarama no feewi. Ko mbaɗaton ɗon ko won ganndo gooto o wiimi jooɗiiɓe ina kaala haala nelaɗo sallallahu alih wa sallam ko malaykaaji taaroto ɗumen a laaɓi ina mbinda ko kaalata ko wallahi so o haljiti soɓe kaljiti ɓe njaha ɓe mbaɗoya rande compte to joomiraaɓe noon tigi min calminii min juuriima a jaaraama bamma mboɗa anndi ɗum no feewi est ce que Allah Mamoud Dieng mboɗa anndi ɗum no feewi noon tigi eeyi mi tawaani ɗo noon baamu Mamoud Dieng goonga kono bamma duttiɗo o yimmum jeeya ko neeriyel noon tigi calmini min juurima jaaraama no feewi Allah yo moƴƴere jarama machallah Baba Abdoulaye Thimbo ko nodiyanke hettiyanke no feewi kono kadi garto hen ko ballo yo Allah sellinde doole musidɗo cakkitiɗo matto mbayno waynorade e makko. Assalamu aleykum. Aleykum salam. salminama duura jeeyaɗo Allah jamda wonto alhamdulillah beddima yettore no feewi aliyo beddima yettore no feewi bisimilla ko welta tan yetere moɗon nabi sallallahu alayhi wa sallam yiɗi noddude sawa hooremaɗo ko ɗina metti nan maade fete inde yettode ko siraji mbiyete mboɗe masulullahi bisimilla bentima yetere no feewi tan jiɗi calmini ceernajo o heeɗima ɗimam nayi mum gowm neddimo gowm jarama ɓe ko welta tan no feewi machallah jarama no feewi jarama no feewi koni wonno sifake mbaari yewtere madaha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam arde yadude mon hettiyankoɓe labaɓe yettude on no feewi e ɓennudiyankoɓe tigui Allah jarama on jarama toon to cabinet technique mato gonɗo e ɓoggol ceerno Ahmadou Sow bisimilla ken wayninoɓe ken rokkaɓe goto bisimilla musidɗo jam ta woni alhamdulillah o ko musidɗo mon Djiby Diallo mo leeɗa Nasrullah min calmini min jurima min beltima no feewi Seydi Diallo amin belti e yewtere nde no waɗi fayida Diallo min gona noddiyankoɓe noon kono komi hiiɗiyankoɓe saltiri dayasol no feewi noon ndeysan gonga amin ndewni kadi jewte mon nde no feewi surtout nde ɗo yewtere jarama min belti amin duna hen yo Allah ɓeynu yo Allah jokko amin amin ya barke Allah en elaɗo mum amin ya rasulullah
Allah sellina moƴƴi abaskale men amin seydi Ceerno en jarama no fewi min beltima kadi jarama ndeysan Ceerno Bawgal mi bandiraɓe no kollira weltare nde serani ne kadi ene duusa ɗum ɗo fof ko jangguirgol ngo elenen paama yo en ɓeydi jokkude golle wala kulli haalin kono ɗum uji ɗe ɗen mbiyaɗi amin ko wayno amin ndi kam ala ko golli mbiya ko yo titten dadule ɗe ha tiiɗa wanno on kam ko yo Allah junno gurdam ɗam ɓe jeeya hen ko sallallahu alaihi wa sallam wala kulli haalin bandiraɓe beltima kolliri kala no duɗo wata ko konngol mbayni ko noon tigui ceerno Mouhamadou Siraji Sarr en beltima no fewi wonde bandiraɓe beltima ɗum kadi ko hunde nde sikki ala e muɗum eɗen jafno kadi yiɓɓe nadde donkiɓe en calmini dendagal hettiyankoɓe Daka FM kono kadi en calmini hettiyanke meɗen pattam lanijo no fewi sohna Aminata Allah mbiyen nene Aminata Saloy e musidɗo makko walla mbiyen kadi ɓiyiko tokara makko biyeteɗo Aminata machallah wi machallah ya sadiqati bitawfiq ɗum noon machallah min beltima no ya sadiqi bitawfiq ɗum noon en beltima no fewi ya sadiqati machallah ɗum noon min calmini min juurima dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo ko kolliro weltare mum no fewi mbaɗo hen golle pattam lamije nde gummiɗen ɗo e yontere meɗen ɓennude nde fami hen ɓe sikku ko ñalam goto walla taw ko ñande hen miijiri no wano ala kulli haalin kam o neli oɗo ɓiyi komo mbiɗen kanko oɗo yummiraɗo ha galle yo ar yiye en hollira weltare ɓiɗɗo bindowo ɗiɗo bindi ɗiɗo bindi yo ara ha toon machallah hollira weltare kono kadi addude wiide ɗum ɗo ko juurugal moɗon ko manta ɗon annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum firti ko laysa nafaun ala hubbin bila amalin ɗum ɗon kadi ko noon Seydi El Hadji Malick wi ɗum no weeɓatoma waɗa nelaɗo ha galle kadi ko ɗo ha afiya en mbiyama kanko e dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala hettotoɓe Daka FM surtout nde ɗo yewtere yo jaam Allah jogo en jahina bil Moustapha moƴƴere dañetede hen yo Allah feccu en hen aduna e lakara assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɗon calminɗen kala ko ene tawe e nder madah rasulillah ngal duɗal toon to sifaw en calmini kala ko ene tawe ɗon ɗo galle ɗo niniji ɗi kamɓe kala e kuwal jajaho mamma mi salminima en calminiya toon to sarab duɗal men ngal yiɗɓe ceerno Abdoul Aziz kala ko ene tawe hen almuɓe rewɓe worɓe kamɓe kala e kuuɓal en mbiɓe kisal Allah duumigal e mabɓe ha jatigueɓe sey Aliou Ba min salminima mamma mi salminima mo Diallo wat toon to sifaw Aïcha kamɓe kala e kuuɓal da kala daraniɓe gandal ceerno Bawgal min jettima no fewi Allah selin doole e nguuɗo laabi nderako ngu ara waɗa e kala saaha wiide kadi yo Allah selin doole bandiraɓe noon no kewɗen wiide kala saaha eɓe pawfiɗen tan yontere fande inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh toon to cabinet technique ko ceerno Mamadou Sow gaysto joomum wuuro ko nas Mamadou Siraji Sarr yarude ceerno Abdoulahi Dieng assalamu aleykum ke fandini duɗiɗo duniyane